Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en bolwanan ko laati neediji kanɗi ɓi adamajo hakkilana ɗum ha suuma nder suumaye mako man ɗo. Suumaye man ɗo nga ɗon mari neediji goɗɗi wajibi duuɓi adamajo o hakkilana ɗi to ha o heɓa suumaye mako man ɗo timmida o heɓda mbar jaari mare o woodi neediji man ɗo en tammi limtugo ɗi kanji man ɗo wajibi dow mako o hakkilana ɗi. Woodi neediji goɗɗi bo yiɗama dow mako o hakkilana ɗi. Kadi en puɗɗiran be neediji ɗi latti wajibi duuɓi adamajo hakkilana ɗi to ha mbar jaari suumayere mako man ɗo nde timmida. Kadi nder neediji gajibiɗi ɓi adamajo o hakkilana ɗum man ɗo kanko man ɗo wajibi dow mako o hakkilana julde mako. Nane ma en mbi suumaye ɗo ɗum kulol Allah, ɗum gikkuji ɗum gikkuwol ngol kulol Allah ko wallititta ɓi adamajo ha hula Allah. Kadi nder ko ɓurda aranol bo ha hulgo Allah man ɗo goɗɗo huwa ko latti wajibi dow mako. Nder ɗon man ɗo kadi ɓi adamajo o hakkilana julde nde Allah farliɗini dow mako. Julde nde Allah farliɗini dow mako ɗo ha suumago mako man be ha tana suumago kadi kanko man ɗo o hakkilana nde o juula nde ha wakkati mare o juulane nde ɗon hebbini farillaji mare be sarɗiji mare kadi ngam o heɓra be banniɗo man ɗo mbar jaari suumaye mako man ɗo laato timmidindi, mana man ta o laato o cuumiɗo o ɗon suumi o ɗon be dewal mangal ngal ɗo kanko man ɗo o sabbitina julde ha wakkati muɗum o julta julde man o sabbitina nde ha wakkati mare. La shakka kanko man ɗo man ɗo waɗi aybe ha nder dewal mako man ɗo to kadi kanjum man ɗo ɗum torranmo ha mbar jaari suumayere mako man ɗo ɗum torranmo bo ha dewal laatingal gajibingal kanko man ɗo huwangal ha wakkati magal be yebago ngal walla sabbitingo ngal man ɗo walla accugo julgo julde man ɗo be jama'are. Kadi ɗo man fu nder ko torrata ɓi adamajo cuumiɗo ngam man kadi o hakkilana julde mako man ɗo o juulande ha wakkati o juldande bo be jama'are. Ngam wari ha hadisewol woodi goɗɗo bumɗo sahabojo ha zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o laatake o bumɗo o ummi kadi o wari ha annabijo o wi'ata annabijo kanko man ɗo o bumɗo o wala bo goɗɗo ɗowanɗo mo wadda mo ha juulurde. Madina bo ɗon mari foti o bumɗo man ɗo o laawol man ngol maran ko torrata mo ko nandi e muɗum. Kadi o wari ha o yeldito ha annabijo kanko man ɗo annabijo duganomo o juula ha saare mako be larura mako ngaɗo. To kadi nde o sinka o sappini annabijo larura mako annabijo wi'atamo oho o duganake mo o juula ha saare mako. Ɗon man ɗo wayliti o ɗon dilla kadi annabijo ƴewnitimo ƴamatamo an man ɗo aɗon nana setinago, to setinama aɗon nanana o yata annabijo o to setinama o ɗon nana. Nden kadi annabijo wiyata nden kam jaaba ƴewnandu ndu ladanjo ƴewnima ngara juula julde man ha jama'are ɗo an man ɗo jaaba ƴewnandu man. To kadi oɗo man ɗo be larura mako ngaɗo man fuu o duganaka o umrama o wara o julde jama'are man be ha julurde man ɗo kadi kanjum man ɗo ɗum sappinan en wajibago julgo julde jama'are man ɗo ha julurde. To kadi ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo hani nder ko himmiɗinto o hakkilana nder suumaye mako man ɗo be ha tana suumaye mako man kanko man ɗo o juula julde mako man ɗo nde be jama'are o juula julde mako man ɗo be jama'are. Non accugo julgo julde man ɗo be jama'are man ɗo ɗon ha majum ɗon ha majum yebago ɓi adamajo accuɗoni mo julday julde be jama'are man ɗo kanko man ɗo o yebake non bo o harmini hoore mako mbar jaari laatindi ɗundi kayri wonte mbar jaari nde o heɓata ɗum be julgugo jama'are. En mbi julde wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata salatul jama'ati tafdulu ala salatil fazzi bi 27
20 daraja. Kadi julde jama'are ɗo nde ɓuran julde julɗo feere muɗum be darjaji ɓure no gas e jeɗɗi. Ni ka an to a juuli feere maɗa a ɓurta heɓgo mbarjari ngoori, kayri man ma to a wawi hakkilango julde maɗa man ɗo juulande dow yake timmidiɗɗo, to ɗo man ɗo keɓa mbarjari ngoori. To a yahi a juldi be jama'are bo a heɓan no gas e jiɗɗi. To kadi la shakka ko ha colanɗo mara siga kuuɗe boɗɗe ha hunde ɗo mum kam ha nder sigaji muɗum kam, kanko man ɗo ni o solanta gotel o acca no gas e jiɗɗi. To kadi ɗo man ɗo ala kulli hal ɗum wajibi goɗɗo julda julde jama'are man ɗo ɓe julde farillare mako man ɗo be jama'are. To kadi ɗo man ɗo ɗum kangol hadisewol ngol ɗo man bo ngol sappinan en kadi wajibago be ɓural ngal juldugo be jama'are mari ɗum, kadi ngam man ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo ha o heɓa mbarjari suuma e mako man ɗo laato timmidiɗɗo man ɗo, kanko man ɗo o solana juldugo be jama'are, o solana juldugo be jama'are, o hakkilana julde mako man. Ɗon bolwana ɓural jangugo alqur'an en nani deydey ha joole meɗen caaliɗe. To kadi non goɗɗo on geebiɗo qur'an mo jangata alqur'an kanko bo ɗon mari yangada mako o maran yangada yebago mako jangugo alqur'an man ɗo diga ha kabrire mako, kadi o laatoto kanko man ɗo o ɗon ha ɓilla kabrire mako man ɗo nde ɓillete ha mako, o laatoto diga ha kabrire mako man ɗo be yebago mako alqur'an man ɗo kanko man ɗo o maran ɓilla ha kabrire mako man ɗo, ngam wari ha hadisewol ngol annabijo ƴeŋna ha muɗum ha dow asama, nder ɗon man nder annabijo ko o yi ha ƴeŋnego mako man ɗo o yi'ata o yaali be jibrilu goɗɗo oɗon jogi kaaƴa mapindiwa jamum, kadi goɗɗo bo ɗon waali, oɗo ɗon dari ɗon jogi kaaƴa mapindiwa jamum, oɗo bo ɗon waali. To kadi jogiɗo kaaƴa ɗo o hooca kaaƴa man o sakkinaga dow hoore goɗɗo baaliɗo ɗo, hoore mako man ɗo nde seeka o dilla hayre go tallo dilla hidde ko o yaha o hooca hayre man o lorto ha oɗo go o tawa hoore muɗum go kadi bo hawti, kadi bo o sakkina hayre go dow hoore muɗum go nde sankito man banniɗo hayre go tallo dilla, hidde ko o yaha o hooca nde o loro o wara o tawa hoore oɗo go hawti bannane, kadi bo o sakkina hayre man banni. To annabijo nde o yi yaake o suura kallunga ngaɗo ɗo o ƴami jibrilu kadi ɗum moyni jotta kam mo ɓe pusata hoore muɗum be hayre mapindire nde, hidde ko kadi bo oɗo man hooca hayre man ni hoore man nde hawti kadi bo o fusande banniɗo ɗo kam ɗum moyi zunuba ɗume oɗo man ɗo waɗi banniɗo. Nden jibrilu wi'atamo kadi wi'atamo ha ɗo man kam dillen hara gare qissa man kan jutka, qissa hadisewol man kan jutka, kadi hara gare nde hadisewol man deydey ko annabijo yi'ata man ɗo ɗum timmi, jibrilu lori fassiranimo kadi ko ƴamanno ɗum o yi kaza o ƴami ɗum, o yi kaza o ƴami ɗum man ɗo lori fassiranimo ɗum, wi'atamo goɗɗo mo jalnoɗen ɓe ɗon pusa ɗum hoore be hayre mapindire, goɗɗo pusɗo mo man hoccata hayre man ni sina tawa hoore mako go hawti, kadi o man ɗo o laatake ɗum goɗɗo on kanko man ɗo anduɗo alqur'an, amma o yeebi alqur'an man ɗo o jangatande, non bo o laatake kanko man ɗo o ɗon ɗano ha juule farillaje, kanko man ɗo o ɗon ɗano ha juure laatiɗe farillaje o sabbitina ɗe ha wakkati maje. To kadi ngam sababuji ɗo ɗiɗi, yeebago mako alqur'an, o andi alqur'an nden o yeebinde o jangatande, be laatago mako o ɗon ɗano ha juule lattiɗe farillaje dow mako o sabbitina ɗe, kadi sababuji ɗo ɗiɗi kanjum laati kanko bo ɗo yangada mako o ɗon yangitire banniɗo ɗo ha darago darngal dow yaake mo giiɗa ɗo, banniɗo man ɗo ɗon yangitire banniɗo man ɗo ha darago darngal. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo goɗɗo on mo Allah hokki moƴƴi dow muɗum, kanko man ɗo o jangi alqur'an o faami ɗum, o wawan
jangugo alquran man amma o yeebinde o acci alquran man ɗo o jangatande to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan oɗo man ɗo kanko man ɗo o waɗi zunuba ka hanayi o waɗa ɗum kadi hani kanko man ɗo no sungullaji mako man ɗi ɗuɗri funi o habda o janga alquran no deydey wakkatiwel pamarel ngel o heɓata o habdani kanko man ɗo ta o yeebo alquran o acca ɗum kanko man ɗo o jangata ɗum sam kadi en nanɓe bo deydey goɗɗo oɗo jangititteɗo oɗo ɗume latti sababu yangitego mako man ɗo ɗum yeebago mako jangugo alquran man to kadi Allah ren en to ɗo man ɗo non wari konngol jawmirawo ɓangiɗo ha hunde ɗo jawmirawo ɓangiɗo wi'ata ha yimɓe on yeebiɓe alquran man ɓe walla bo yeebiɓe wahyu ko jippinte dow annabo en ɓe kurata ɗum man ɗo jawmirawo ɓangiɗo wi'ata wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma kadi goɗɗo on geebiɗo deydey wahyu ko jippinte dow annabo en nder ɗon man alquran nder ɗon man sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama jawmirawo ɓangiɗo wi kanko man ɗo min ƴummitinan mo ñande dargal kanko man ɗo o bumɗo ngam ɗumejum jawmirawo hokkimo o hakkilo ngam o fama be hakkilo man hokkimo giɗɗe ngam o yi'a o janga deftere mako be giɗɗe man o yi'a ko laati kanɗum to kadi ɗi fuu maaji kanko man ɗo o yeebiɗi o jangay alquran o taskiti o faami ɗum o hunay hakkilo maako o tokki kanda deydey ko deftere Allah sappinimo to kadi kanko man ɗo jawmirawo ɓangiɗo wi min ƴummitina mo ñande dargal kanko man ɗo o bumɗo kadi ko waɗi ngam kanko man ɗo o wumni ɓernde maako ha duniya ɗo ha tokkago kanda deydey ko sunna wi'ata deydey ko qur'an wi'ata o wumni ɓernde maako o handitoraki be majum o wumni giɗɗe maako o handitoraki be giɗɗe maako man ɗo jangiray be maji alquran o yeɓake deftere Allah o yeɓake sunna nulaɗo Allah to kadi kanko man ɗo ndeni o wumni hoore maako banni ha duniya ɗo ha kanda o wumni hoore maako ha kanda kadi minin ɗo min mbarjorimo deydey kugal maako man ɗo ñande dargal kanko man ɗo min ƴummitinamo kanko man ɗo o bumɗo min ƴummitinamo be yebago maako jangugo alquran be yebago maako tokkago kanda man ɗo min ƴummitinamo ñande dargal kanko man ɗo o bumɗo kadi ha ɗon man yeebiɓe banniɗo man ɗo ɓe jangata alquran man ɗo to ɓe ƴummitinama banniɗo ɓe wumɓe man ɗo ɓe cinka kadi ɓe mbi'a rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira kadi jawmam ko waɗi ƴummitinɗayam jotta mi bumɗo ne mi laatake no bo ha duniya miɗon yi'a kadi mi laatake ha duniya miɗon yi'a jotta a wari a ƴummitiniyam ɗo a wari a ƴummitiniyam mi bumɗo to kadi ha ɗo man ɗo jawmirawo jaabomo wi'a qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa kadi banni mi ƴummitinima a bumɗo ɗo banni min do ayaji am garaninoma ha duniya ayaji am garaninoma an man ɗo ngeebiɗaɗe accuɗaɗe a hurayɗe to kadi wa kadhalika alyawma tunsa kadi min do banni mbar jari maɗa min do mi ƴummitine hande man ɗo an man ɗo a bumɗo be deydey wumnugo ma basira ma giɗɗe ma ɓernde ma hakkilo ma ɗum fu a wumni ɗum ha duniya ɗo a tokkaki kanda am kadi min do mi warjake ma jotta ɗo mi ƴummitinima an do a bumɗo to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi hallugo yebago jangugo alquran be hallugo bo soyde tokkago kanda annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haza wa sallallahu wanan ko wonte neediji ɓawo en nani ɓural jangugo alquran en bolwanan neediji ɗiye hani goɗɗo jangowo alquran o ne'oroɓe neediji man ɗo nder ɗon man en limtan nder neediji man ɗo en limtan 7 kimmiɗiniɗi nder neediji man kadi nder neediji ɗi hani goɗɗo jangowo alquran o hutinira ɗi gona ha mako o ne'oroɓe neediji man wakkati o jangata alquran man ɗo kadi hani kanko man ɗo o neediwol aranol man ni o laɓɓina anniya mako ha jangugo alquran man
man ɗo wona anniya mako ɗon laaɓi ha majum o nuforo be majum ha o heɓra ɗum yerdu e jawmirawo o heɓra ɗum mbarjari ha jawmirawo o nuforo be majum ha o janga o faama ayaje man o hura umroje maje o acca kaɗoje maje kadi wona nedi ndiɗo ɗo o ndi wona ha mako kanko jangowo alqur'an o nuforo be majum jawmirawo subhanahu wa ta'ala mana man ta o janga ngam riya walla ko nandata e majum ha nufayeji to kadi goɗɗo jangowo alqur'an o nuforo be majum mbarjari jawmirawo subhanahu wa ta'ala nder nediji man kanko jangowo alqur'an man ɗo o janga alqur'an man ɗo be ɓernde yalɗirnde mana man ɗo ta wona o ɗon janga alqur'an amma hakkilo mako ɗon ha fiiji goɗɗi qur'an kam o ɗon janga ɗum ha ɗemgal mako non amma hakkilo mako wala ha deydey ko o jangata man ɗo en mbino tadabbur nder haajeji mapinde taskitago deydey ko jangete man ɗo nder haajeji ko jangugo alqur'an marata haaje ha muɗum kadi kanko man ɗo ngam man ɗo to ɗon janga alqur'an man ɗo o yalɗinira hakkilo mako mana man o wona o ɗon deƴƴi ta o sukloro be ko luuti deydey ayaje ɗe kanko man ɗo o jangata ɗum to kadi ɗo man bo ɗum nediwol kimmiɗinigol ha nediji jangugo alqur'an kanjum wonte tadabbur taskitago wadgo hakkilo muɗum ha alqur'an man taskito manaji mare non nder nediji ɗi hani jangowo alqur'an ne oro ɗum kanko man ɗo hani o janga alqur'an man ɗo dow senuye wakkati o jangata alqur'an ɗo kanko man ɗo o wona o ɗon seni ngam kadi sena ɗum boliɗe jawmirawo o jangata kadi nder teddingo wolde jawmirawo man ɗo ɓi adamajo kanko man ɗo o laato o ɗon seni o hanai kadi nder nediji man o wona o ɗon seni man ɗo kadi nder ɗon man ɗo ɗum sappinan en hanai ɓi adamajo o janga alqur'an kanko man ɗo o ɗon mari janaba to ni o ɗon mari janaba hanai dow mako kanko man ɗo o janga alqur'an bal wala no o jangira alqur'an wajibi dow mako kadi o nangto ha jangugo alqur'an to ni o laatake kanko man ɗo o ɗon mari janaba sina to o yiwake walla bo kanko man ɗo to o tamake to nokkure man lattake ndiyam saɗanimo o heɓata ndiyam walla o nyawɗo o wawta hutinirgo ndiyam kadi ɗo man bo si o tamo o laato kadi dow yake ceniɗo deydey mo yake senuye mo jawmirawo duganimo ha muɗum kadi imma o wona to o jamo ndiyam ɗon yalɗiri kanko man ɗo yiwo ha janaba mako walla to ɗon ha yake larura ban mbiɗen ban nyaw walla bo ndiyam man ɗam salorimo ɗam wala sam ɗo man bo si o laato kanko man bo o laato ha yake ɗo man bo kadi o tamo nden o fuɗɗa jangugo alqur'an man to kadi ni man ɗo ɗum sappinan en nder nediji man ɗo kala ɓi adamajo nde o jangata alqur'an fu woni dow mako kadi kanko man ɗo o nanga o wona dow senuye nder nediji man ɗo kanko man ɗo ta o janga alqur'an man ɗo ha nokkuje coɓɗe ta o janga alqur'an ha nokkuje coɓɗe ban ɓawo suudu walla ko nandi e muɗum kadi hanayi nokkuje coɓɗe banɗeɗo goɗɗo o ɗon jogi wolde jawmirawo o janga wolde jawmirawo man ha pellel man non hanayi goɗɗo o janga alqur'an ha nokkure nde yimɓe ɗon kawti ha muɗum ɓe ɗon gaɗa hoolore ha pellel man kanko bo ɓe ɗon gaɗa hoolore maɓɓe kanko bo wiya o jangan qur'anu mako ha les maɓɓe kadi ɗo man bo ɗum hunde nde hanayi ngam qur'anu kam haaje mare an jangowo ma keɗi mara tadabbur taskitoɗa manaji mare gonduɗo be maɗa bo kañum bo to jangay bo o wona oɗon heɗiti ko jangata ɗo oɗon heɗiti oɗon waɗi hakkilo mako dow majum kadi laato kanko man bo o ban an aɗon janga aɗon mari tadabbur ɗo kanko bo oɗon heɗiti man ɗo kadi o hebran be majum mbarjari o hebran be majum mbarjari amma ni to a tawi ha pellel gonɗa ɗo an man ɗo a jangan alqur'an wondaɓe man ɗo kamɓe bo ɓe ɗon gewta ɓe ɗon gaɗa haraka ɓe keɗitittako kadi ɗo man ɗo hanayi janga alqur'an dow yake ban o an aɗon janga alqur'an ha ɗo ɓe bo ɗon olka ha deydey pellel man ɗo kadi hanayi imma jotta kam kamɓe man ɗo ɓe keɗito deydey jangde maɗa ɗo walla an man ɗo ɗaɓɓita dabare wonde kadi e teddina wolde Allah
ɗaɓɓita pellel ma gongel perewgel janga kadi an man ɗo mara tadabbur ha jangirde maɗa man ɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hanai qur'an jange ha pellel gel holore wonata ha muɗum ɓeɗo man ɗo keɗitittako qur'an man ha nokkure man. Non nder nediji ko hani ɓi adamajo ne orobe muɗum wakkati o jangata alquran man ɗo, kanko man ɗo to o wari ha o fuɗɗa jangugo alquran man ɗo woni dow mako kanko man ɗo o uzo ha aran jangirde mako man ɗo, to ni ha o fuɗɗa man ɗo woni dow mako kanko man ɗo o uzo. nden kadi ngam jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata fa iza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaytanir rajim. Kadi an man an jangowo alqur'an to a jangi alqur'an moltora jawmirawo ha shaytanwel. To kadi ɗo man ɗo nder nediji ha fuɗɗam kala goɗɗo nde o fuɗɗata jangugo alqur'an fu hani dow mako kanko man ɗo o moltoro jawmirawo ha shaytanwel, kadi ngam shaytan man ngel sotta ha babal man ngel accamo, kanko man ɗo o ferwa o janga wolde jawmiko. Non hani kanko man ɗo jangowo alqur'an man ɗo o bismo to ni o laatake ko o jangata man ɗo ɗum aran surawol, masalan o fuɗɗan jangugo jotta o uzo, to ha aran surawol o woni ma o tokkina bismawol dow ɗon, jotta kam ɗum caka cak na aran surawol o jangata bo, ɗo bo to o uzake o jokka kadi ha aya ka o janganno, to ɗum aran surawol bo to o uzake o bismo o jokka dow surawol ngol o jangata ɗum. To kadi ɗo man ɗo ɗum woni nder nediji ɗi hani ɓi adamajo o ne'orobe muɗum ha jangugo alqur'an man ɗo. nder nediji kanɗiɗi ɓi adamajo ne'orobe muɗum ha jangugo alqur'an, kanko man ɗo hani o wo'ina sautu mako, hani wakkati o jangata man ɗo o janga o wo'ina sautu mako ha jangugo man ɗo, kanjum man ɗo ɗum ɗon nder ko jawmirawo yiɗi, ɗum ɗon nder ko yerdinta jawmirawo subhanahu wa ta'ala. non nder nediji ɗi hani jangowo alqur'an ne'orobe muɗum, kanko man ɗo o waɗa tartil, an yurattil alqur'ana tartilan, kadi o jangira alqur'an man ɗo be de'ende, be wurtingo karfeje man, be soyde yawugo ha jangugo man, non laati sifa ɓurdan ka hango. Kanko man ɗo o jangira alqur'an man ɗo be de'ende, be soyde yawugo, be wurtingo bo karfeje alqur'an man ɗo, kadi ɗo man ɗo kanjum man bo ɗum woni nder nediwol gol hani jangowo alqur'an ne'orobe muɗum. non nder nediji nediwol jetataɓol man ɗo kanjum wonte ɓi adamajo kanko man ɗo to o ɗon janga alqur'an o wari ha nokkuwel ngel sujudere woni ha muɗum, woni dow mako kanko man ɗo o sujida to o ɗon mari nagardam. To aslima en mbino goɗɗo to o jangan alqur'an o wona kanko man ɗo dow senuye, to kadi ɗo man ɗo to ni o ɗon janga alqur'an o wari ha aya ka sujudere woni ha muɗum, kanko man ɗo ni to ni o waɗi nediwol aranol mbiɗen o ɗon janga, kanko man ɗo o ɗon dow senuye man ɗo o sujida ha nokkuyel man ɗo, to o sujidi man ɗo wi'a subhana rabbiyal ala, nden kadi o do'o ha pellel man, nden kanko man ɗo o ɓamto ha sujidere mako man ɗo o habbirta, non bo o silminta o ɓamto ha ɓamni kam to o sujidi sujidere man ɗo, kanko man ɗo wakkati o sujiditta kam o habbiran o wi'an allahu akbar, amma wakkati o ɓamtoto o habbirta, non to o ɓamtake bo o silminta. kadi ɗo man ɗo ni sifa sujidere man ɗo nde way to o laatake allahumma sil to o laatake kanko man ɗo o ɗon nder julde, wakkati o sujida man ɗo o ɗon nder julde, o jangi aya ka sujidere woni ha muɗum, kadi kanko man ɗo to o wari ɓamtago nder julde o sujiti kam ha ɗon man ɗo o habbiran, amma to ha tana julde kam o habbirta o ɓamto tan. to kadi ɗo wonte nediji jetati ɗi hani goɗɗo jangowo alqur'an kanko man ɗo o ne'orobe maji, hani goɗɗo jangowo alqur'an o ne'orobe nediji deydey ɗi limtuɗen jetati ɗo, hani o ne'orobe maji. haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan.